lefol men no gas e jeena biwol en puddorima inde Allah jurmotodo jurmitodo en juli e ko makko burnado Muhammadu yo jam e kisal gon e mum biido on barado ngam dandude fitandu mum ko cahudindo on barado e dow hisnude jawdi mum ko cahudindo on barado ngam tabitinde neddankagal mum ko cahudindo e tiyankobe men teddube on calminama inde on manama e jettode en jetti geno towdo o nde hokki en fartange artude hande ngam timminde taro deftere professeur Abuu Bakri Musaa LAAM deftere nde o inniri SAWRU GANNDAL eden ciftina tan falindi gaaci beldi nana ton di ko mabo suudu paate hono musiddo men haadi Samba Tabakali mo juude guriki ene huufi haalirde nde musiddo mon Cherif Ba mo cilbe mban Samba gural baba leñol ko adi non eden ngara e jofnirka hono uddirka deftere nde eden jinno artude seeda e holi gondo odo professeur Abuu Bakri Musaa LAAM bawo majjum ngarten kadi e udditirka o fuddorino deftere nde kono ko adi dum fof eden jinno wadde do sedantagal hono jettor kerido fewde musiddo men Dia Amadou Djibi Dembongel mo lewe e nder lowre hebbiya lowre tawetende e nder tundu mbagn e palol rewo dande maayo Fuuta gonga Ceerno Jiggo Tafsiru yo yurmede Allah woni mum kanko musiddo o hono Dia Amadou Djibi Dembongel mo lewe ɓurɗo lollirde nange fulɓe o jooɗi e oɗo saha koto saare Bruxelles e nder dawla Belgique kanko musidɗo o dendangal leppi hono taro ndeɗo deftere SAWRU GANNDAL o loowi ɗum e geece YouTube ngam naftude ɓesguji ɗi e wonde duttorde wonande zamanuji e sahaji garoji ɗum noon manore wodanimo so ɗum ɓenni kanko professeur Abuu Bakri Musaa LAAM o dawi koto cuuɗi men Sinthiou Dangɗe e nder diwan Taro walla ha ɓura labtude e nder diwan Halayɓe ko janginowo dowrowo to duɗal jaabi ha tirde Cheikh Anta Diop ngal Dakaru gandal makko ɓuri yarude ko tarikh ɓoyɗo woni kementiyankagal égyptologie e ɗemgal Faraysé kañum e ɓamtare ndema ko kanko windi bindanɗe kewɗe e ɗemgal Faraysé kam e ɗemgal Pular ene jeeya e ɗeɗon defte ɗe o windi tawi koye ɗemgal Faraysé la fièvre de la terre yaltunde e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e goho tawi koye mulirde L'Harmattan
o windi kadi de l'origine égyptienne des Peuls e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e tati tawi koye mulirde présence africaine. O windi kadi le Sahara ou la vallée du Nil e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e nayi tawi koye mulirde Ifan. Kanko professeur Abuu Bakri Musaa LAAM o windi kadi deftere wonde ene wiye les chemins du Nil tawi nden yalti koye hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi tawi koye mulirde présence africaine. O windi kadi les hiéroglyphes dès le berceau e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗi tawi ko mulirde Père Ankh yaltini ɗum. O windi ha joni kadi deftere wonde ene wiye le triomphe du mat nden yalti koye hitande ujunnaje ɗiɗi ha joni e mulirde Père Ankh. O windi kadi l'affaire des momies royales nden kadi yalti koye hitande ujunnaje ɗiɗi ha joni e mulirde présence africaine. Kanko professeur Abuu Bakri Musaa LAAM o windi kadi deftere wonde o wi ɗum ko l'unité culturelle égypto-africaine à travers les formes et les fonctions de l'appui-tête tawi koye hitande ujunnaje ɗiɗi e tati tawi ko mulirde présence universitaire de Dakar yaltini ɗum. O windi kadi e defte pular e ɗemgal pular hono paalel njumri SAWRU GANNDAL e deftere makko wattindinde o wi ɗum ko fulɓe gila heli e yoyo ha Fuuta Tooro. O wi yawar e waɗeɓe jawi nguru ɓalewu ɓooyi te accani haydara. Ɓe jehi ni haɓe mbi ɓalejo ɓuri ɓadade ko jawdi. Nangiraɗo yeru jawdi noon wawa jogade pinal hormo debbo e suka wona neɗɗo duwiɗo jam momi e reedu mum. Hey bandam en ƴeewe no ɓalejo sewnira. Ko ngeeɗo to ñange ya jooɗo metti gandal ha duñi ɗum e wontude neɗɗo rutti e hanki leƴƴi ƴeewi so tawi wonɗo nge fawi. Wittoji gandal kolliri ko ɓaleɓe ngadi leƴƴi fof finde te ko kañum en pindini waɗeɓe. Kono ɓen nde jari ha ɗumɗiti dari ko e happade pinal mabɓe. Kolliri kadi wonde to bange hakkeji aade geɗal ngal ɓaleɓe dokki rewɓe e sukaɓe ngal ala ɗo woni e rendoji woɗeɓe gaadoriɗe gollude ɓen golle jottoɗirɗe. Woɗeɓe ha tengti e tubakoɓe won ellaji bonɗi ɗi Allah bonni ɗi gandal feññini e rendoji mumen ɗiɓe kersirtuno hanki kono ɗiɓe dari hande e ɓadde e kala pamaro hoore majjuɗo walla belsindiɗo moɓe pewniti. Ndeke noon e ndeɗo deftere gandal addani ɓaleɓe jogitari nde ina itta yaware fawande e mumen nde ina kisnira pinal mumen walla kadi nde ina perde lawol ɓamtare mumen. Kanko deftere nde mbiɗen hono SAWRU GANNDAL o ɓeydi hen kanko professeur Abuu Bakri Musaa LAAM yo tuuba ko artir jabbere mum. O wi noon teddungal ndeɗo deftere wodani ɓaleɓe saliɓe yaware. Deftere hono SAWRU GANNDAL noon muula ko e muulirde papyrus e hitande ujunnaje ɗiɗi e joyi koɗo saare Dakar e nder dowla Sénégal
hono mulirde nde ardi ɗum musidɗo meɗen hono Saydou Nourou Ndiathie. e nder gardika ka kanko professeur Abuu Bakri Musaa lam haalata ha joni o wi an uddiɗɗo nde ɗo deftere aɗa janga ɗum ko gandal haaldata e ma ko min woni gandal. haaloɓe pular ene kewi wiide jawdi e dokke Allah ɓesngu e dokke Allah gandal e dokke Allah. ɗum noon mbiyandeke ko jomiraɗo joom bawɗe o rokkata mo wela kono e fannu goɗɗo ko min woni gandal yonta alana kam duuɓi ngalana kam temo heɓimi daɗa bandum en ko heewi. gandal noon an jangowo nde ɗo deftere walla taranteɗe ɗum deke wona mere sabu wiyama nulaɗo yo jam e kisal ngoni e mum hirjini leñol mum e ɗaɓɓoyde gandal hay sinno ko ha Chine. ha joni e on fannu won yaaɓe ni ha nangi wonde joom gandal balɗo ɗanade ha weeti ene wawi ɓurde baraji human binne balɗo rewde Allah ha weeti. kaɗo haala ene ɗeɓi hawnade seeɗa kono sa ƴewtidima ma tawe tigi ko noon foti wonde. waɗi noon ko joom leydi e asamanuji o ko kañum fecci iwdi Adama hakkille te hakkillaji serdata ɗumen ko gandal. hakkille mo lowani gandal jomum woɗɗodiri e dammuwol ko seeɗa. ko gonga Allah ardini ko hakkille nde rewi hen gandal ko ɗum waɗi mo wiide e deftere makko teddunde nde hono Qur'ana ñawore makko e aade jango o fawata ɗum ko e gandal walla ko e hakkille. ko ɗum ni saabi anduɓe ene nangi wonde mo hakkille mum wirni fof bakkatuji ngalana ɗum kono ɗum fof e waade noon gandal waɗɗani hakkille en ciftini dow seeɗa konngol nulaɗo yo jam e kisal ngone mum wonde gandal ene foti jarande neɗɗo ɗo woni fof gila jawdi ha e tampere ɗangal jungal. waɗi noon ko teddungal aade so hakkille yawti waɗaka e ɓingu moƴƴagu waɗaka e ngalu ala joom windere o waɗi ɗum ko e gandal sabu so jomiraɗo wi e deftere mum teddude nde wonde rokki aade ñeñal e karallagal ɗe rokkani ko heddi e tagore makko nde o rewni ɗum ko e gandal. deke noon mbeɗa wawi wiide min gandal so neɗɗo woni neɗɗo timmuɗo ko min woni sababu. min gandal ko min andini aade taaridi mum ko nafata hen e ko lorlata hen ha o wawi duumade o yeñi e aduna. min gandal ko min andinimo hanki makko e hande makko ha o wawa heblude jango makko. kono min gandal ɓurmi farnorade fof ko wonde ñawowo hakkunde gonga e fenade jibtowo jibuyaji ha goto fof seera e sikkeji heɓa haqiqa. ko ɗum waɗi min gandal mi haalani e fenade haydara kala ɗo fenade fena tawata ko ene muusimi ha ko ɗon tan wawi hadde. penale penaɗe e aduna ene keewi kono won hen ɓurɗe duumade e ɓurɗe ɓuttidde. ene jeeya e ɗen fenade molanade moole nde woɗeɓe pawi e ɓaleɓe woni joni duuɓi ɗi hakkille wawa nangude boom. waɗeɓe arabeɓe e tubakoɓe ɓuri hen teskede mbaɗani ɓalejo ko neɗɗo. ɓe jeehi haɓe mbi ko dammuwol sabu o soraka hakkille. gila mi woɗɗoyani min gandal mi wiya ɗon kam ko Allah e hoore mum ɓe jeddi sabu e deftere makko teddunde nde o bayini wonde leƴƴi fof jalti koye Adama. ndeke noon ɓalejo serani e heddiɓe ɓe to banggue hakkille ala so ene wona koto banggue nguru ɗemɗe walla nesuji. ko ngoɗo miijo ngo ala dalilu addaniɓe kamɓe arabeɓe e tubakoɓe wattude daade ɓaleɓe e dumboyde ɗumen e ɓoggi maccugagu. e temedande juutɗe kamniɗe temedande jeeɗaɓire ha temedande sappo e jeenaɓire ɓaleɓe ko yeyetanoɓe ɓe termirteno e dare maccuɓe e dahaɓe kono jawdi termirte hande e dare aduna o fof ni.
e ɗin jamanuji musɗi warde ɓaleejo e warde ñoñu poti. hande Allah itti ɗum kono ha joni yaware boɗejo yawino ɓaleejo nde nan ɗon taw ko nden yaware addani tubakoɓe taccude geeci mbi ena gaddana ɓaleɓe Afrique pinal. min gandal nde jurmitimi gueɗe ɗe tawmi ko ɗonne fenande helore koye nan ɗon mami rutto hen yeeso so Allah jaɓi. caggal nde Allah wayli jamanuji jimandi tubakoɓe gasi e duuɓi hitande 1960 wonande doole e leyɗele Afrique. ɓaleɓe jakorinoma heptude ndimagu mumen ha laaɓa kono juutani. way kono haaloɓe pular mbiyata ni wontiɗo wonno alaɗo yaano. hande o hay sinno haala waylama yidde nde ko wotere. tuuba ko waɗani ɓaleejo ko neɗɗo te raddata ɗo woni fof ko hutorade ɗum no hutortuno ɗum hanki e hecci hanki walla diwa ɗon bom. haala e peeje fof mbaylima sabu nden ko fiyande tuy nangeɗa taccineɗa maaje kaɗɗe batteɗa maccuɗo walla korɗo. tuubako walla arabe suuɗaki e kuɗel mogginaki e leggel nden yeehi ha ɓooyi ɓe batti dañde ko ɓe ballodiri jeeyaɓe e ɓaleɓe ɓe dañi ni ɓoggiɗi yitere yawata yiide ɓe lomtini ceenuji ɓe ceenituno leƴƴi ɓaleji. hay sinno wawnere ene jeeya e kaɓirɗe tubakoɓe arabeɓe natti jogade doole hande ɓe ɓuri wawde hutorade ko guyka hakkillaji ma toon ronka yaade nde ɓe garta e helde e tokkidde. ene jeeya e guyka hakkillaji miijoji kesiɗi tubakoɓe cari e aduna hande o baaɗino aduna goto woni mondialisation. baba leñol yo yurmede Allah woni mum Mamadou Samba Diop murtuɗo wiyanno mondialisation. hakkeji rewɓe hakkeji sukaɓe. mo ƴewtidaki fof wiya ala ko ɓuri ɗiɗo miijoji moƴƴude tawi noon ko pelitan ɗiɓe tuufi ɓe pulli hen cenglon seeɗa gam rullinde kala deppuɗo mo rentaki sabu sinno ko gonga e mabɓe doole e karallagal mabɓe ene mbawi momtude caɗele ɓurɗe sattude ɗe aade wondi hande ɗe. ala ɗiɗo miijoji kesi fandare mumen ko ɓeydude majjinde peeje mabɓe ko haɓe ɓura fewnitade e leƴƴi keddiɗi ɗi ha tengtinon e ɓaleɓe sabu ɗum aduna goto ala ko wawi firtude e yiyande mabɓe so wona aduna mo pinal mabɓe ɗowi. hakkeji ɗiɓe kalata ɗine ko ɓe ndendina rewɓe e sukaɓe e rendoji mumen ɓe pulkita hakkillaji mumen ɓe itta needi moƴƴiri mbaɗanodi hen ɓe lomtina ɗon tooke bonɗe ɗe ɓe kebli gam jaalade leƴƴi e ɗaynude ɗumen. ɗeɗo gueɗe fof noon ko ɓaleejo ɓuri tampude sabu ko kañum woni nokku ɓurɗo yawnade e galle. ɗo ɓuri yawnade e galle fof ko ɗon ƴaɓorte ɓeyden hen ko ɗon bonnoɓe ndewata. tawde ko ɓaleejo ɓuri yawede e lorlede ene foti ndeke ɓaleejo ɓura wallede beele ma yantu e yimɓe. ko ɗum ɗo waɗi min gandal pellinmi dadade hami tiiɗa mi hutoro dokke ɗe Allah rokkimi ɗe mi walla ɓaleejo no habtori woɗɓe toñoɓe ɗumɓe. ko ɗum waɗimi ruttade e hanki leƴƴi peƴƴanmi toon ɓaleejo sawru fiyoru ndu woppata ɗaale sawru ɓurndu moƴƴude e cabbi fof sawru gandal. nde ɗo deftere nde joguiɗa e jungo an jangowo walla taranteɗo nde tongi ndeke ko witto jam dabɓi keñoraɗi gam tamnude ɓaleejo joguitari ndi o hatujini e mum. wittoji ɗi kewani kono no ɗi potiri hen woto fof ko sawru helluru ndu tulata yo ɓaleejo dultoroɗi añɓe mum so seeri hen
yofa ladde o feƴƴana hoore makko cabbi goɗɗi sabu hare makko wona ɗo haaɗi.